Urubemba Muhammadu Samode Urubemba Muhammadu Samode Urubemba Muhammadu Samode Muhammadu Samode jainga budi korga penda bududa do tabara sayro kuno jobdi mani jaduli na yugumani olam kana bashambra wal mahakama Pulombela la golole ma da inder lady hebamda ni wa masamodi Jasani aina be urba manyingan boda nyuro la no ba wasuro walde ko di jote woni tanum yaro kuno danjo sayaro woni danjo dadel sayaro danyi tabara sayaro danyi karimu sayaro danyi samba sayaro idamba sayaro pulo tabara sayaro woni danjo punayel tabara odanyi dado tabara odanyi sada tabara odanyi kumba tabara tanirabe mada pulo tanum dado tabara odanyo habudu dado ingiro dado elodo dado pulam nana Sharia minata Musa demba sen badaboro lel halande gula godal na gelas bedigele mako penda ba bilal biramare bengo tata kengari jadido Amadou Aruna to Urubemba anwoni sehil cheno Mamudu Amadi ase to Bemba Hamadou Doko Galeji Hamadou Mai Farasuji Hamadou Seyla Blay Dawuda Diallo Pulamima Seyil Makisal Seyil Baba Baydi Baba Deba Wani Baba Man Gorgo Bodoira Wuro Mam Yak Seyil Usman Musa Sadio Sanguran On Wani Usman Karumbel Urubemba Samode Urubemba Amar Samode Muhammadu wani balo miskine be Muhammadu Samode jainga abetake kwengal mumno ketake yata koto jodo mokoto wada cheli wa Samode Senegal na sedi kola Muhammadu Samode jainga Muritani na sedi kola mala nyendo be na chedi
golle mada balle kam yimde Mamadou Sammodi dural ngalala ubi Mamadou Sammodi jaynga kala birtiɗo yo weddo en ɗo cotal ɓuri wiide no ñii fasole de mijiɗo fo yo salo Urbemba Mamadou Sammodi jaynga wombaɓe jimi Mamadou Sammodi ñenɓe ɓe jimi en daro e nder leñol men yo en ɗo na tawa men ɗum ɗo fof kadi eɗen jetta Allah kadi eɗen jettiraɓe ɗum kadi ha woodi kadi oɗo délégation garɗo ɗo joni e ɓiɓɓe ɗumiraɓe men ɓiɓɓe babiraɓe meɗen fasɓe meɗen kadi ɓe gona eyyi koɓe joom wuuro hen kadi koɓe bismotoɓe tawde ko Saydou Dembace tari ɗo ko kiwmi wiide pullo joom beede ne wonde Moussa Demba Cetel ene wonde oɗo ɓi yummunen kadi mo ngari ɗo garde muɗum ɗo kamɓe fof eɗen ñaago Allah noɓe gardini e noɓe tawri men ɗewni enen fof yo Allah rokku men kadi kisal kadi ɓe koota e jaam ɓe goppa men ɗo kadi e jaam taw kadi koye nandiral kadi noon kadi ko woni ɗo ko fof oɗon bisma cukalel yo mawɗo yo fof bismotoɗo e bismeteɗo fof ne bisma oɗon jette kadi e gonangal e ko ari ɗo ko kadi joganoɗen ɗum needi joganoɗen ɗum liggey joganoɗen ɗum gandal joganoɗen ɗum feere ha mbawen yuɓɓinde ɗeɗo gueɗe ɗe dondiɗen ɗo e tawi kadi chef de village uji ɗi woni hen wonɓe ɗo ha heeɓi imami notable imami jama kadi ne bisma ɗo ngara kadi mbaɗa hen duwuji mumen kadi mbaɗa hen kadi gueɗe mumen kadi ɗi poti wadde ɗe hay goto ɗawa kay e darde hande darande ɗo nde jonde joɗade ɗo nde kamɓe pop hande hay goto fof yo addu ballal mum kala ɗo joguino ballal mum yo addu saabu ko ari ɗo ko ƴiƴam men ɓolam woni ɗo jillani waɗani haydara ɗum noon eɗen jettira ɗum kadi Allah kadi yo en ngar kadi eɗen pewna koye men ɗum kadi yo en jettu Allah kadi jettan kadi sababu kadi gadduɗo ɗum ɗo ha yetti ɗo tawi men ɗo ɗum ɓen ɗon fof eɗen jetta ɗumen kadi eɗen bismo ɗumen kadi wona bismeteɓe kono bisma ngoko baak tan Allah jarama noon on jarama onon wonɓe ɗo poɗɗe hen arde gila imami ha heeɓi koyseji ɗi ha heeɓi chef de village uji ɗi fof kañum min bisma ɗo yete ngara kadi mbaɗa hen kadi foddeji mumen ɗi poti wadde ɗi e Allah jarama on jarama Pulla joɗo batu joɗoya Pulla mimo batu waɗi cereliya Hayo ngari gamaje pullariya eyo baɗe sese jeyɗo bonnata Pulla joɗo batu joɗoyo jeyɗo bonnata Hayo huley abbas yo jeyɗo bonnata fulɓi ngariya Amadou Sammodel Sow, Marie Koumba Diallo, Madame la Présidente, Jokkondiral Yonta Pulaagu, Monsieur le chef de village de Yare LAO, wadde on calminama e dennangal Jokkondiral Yonta Pulaagu fof e dennangal halfinaɓe Jokkondiral Yonta Pulaagu on calminama. Hande noon en dendi ɗo ngam ñalɗi pilal Jokkondiral Yonta Pulaagu rendini en ɗon noon ko pour yewtidde e sukaɓe meɗen ko faati e jarameje bonɗe ko wiyete ko bulfaale e latiji bonɗi sangara e joguitaji bonɗe wayno labɓe e jaaseje eɗen jiiɗi yewtidde hen e bandiraɓe meɗen yo en gandu bulfaale holko waɗata e neɗɗo o eɗen gandi bulfaale ko kañum tan jarata jogaɗa jaasi coppaɓe yumma walla coppaɓe bamma wadde eɗen jiiɗi haaldude jeunesse o foof ganden danger gonɗo hen kala ƴettowo ɗum ɗon yo andu gurdam mum woni koye danger te cukalel kañum woni avenir leydi wadde eɗen jiiɗi ɗum ittude kala e diwan meɗen diwan fulɓe fof no fotirno eɗen jiiɗi ɗum ittude surtout ɗo e Yare LAO
eɗen jiiɗi yewtidde sous préfet o e maire o walla meɗen ɗo e dugge ɗe ɗum natta ɗo yeeyede ha laaɓa kala jeeyaɗo ne yeeya ɗum amande fawe e muɗum haalde e laamu ngu fawa e dow kuugal fawa e dow mum kadi e ko yewti ko fawi hen eɗen jiiɗi yewtidde kadi ko fate maire o ƴeewata meɗen sukaɓe kala mbo ala kayitaji manam extrait de naissance mballodiren e muɗum sukaɓe ɓe ngalaɓe fof mbaɗen recensé mbaɗa feere daña kayitaji saabu cukalel so jibinama foti ko waɗe déclaré ko nden jeyete e leydi wadde ko ɗum tagi jokkondiral yonta pulaagu ummade ko haɓanade ɗum ɗon eɗen ñaagui bandiraɓe foof ɓe ballodirta hen balla men hen goto foof daro darde mum itten ɗum ɗo itten ɗum banggue goɗɗo so en gartoyiɗo janggo e jaam taw koye jaɓɓal gongal jahaten taw addi men ɗo ko manam taw eɗen change jaɓɓal addi men ɗo ko transformation de fruit walla waylude gaynaka men walla wadde goɗɗum e goɗɗum taw wona ɗum ɗon kam taw heedi banggue wadde ko ɗum ɗon tagi jokkondiral yonta pulaagu ummade wadde mi salmini bandiraɓe pop cukalele mawɗo onon fof nde ɗo darde yo won darde moɗon wona haare meɗen enen fof darden sen dadima en kaɓima hen tan si wuuro ngo dadima chef de village uji jenti hen sous préfet o darima en mairie ndi walli meɗen tan ɗum iwat ɗo kala jeeyaɗo duggere yaare kala daari conseil ji gonɗiɗo en mbaɗat ɗo équipe mo ganduɗa kala garɗo ɗo jeeyaɗo ina jogui ɗum yo kuugal fawe mum fawe amande ɓurɗo muus janggo e jaam so ari artirta ɗum kadi woto jaaɓe woto on potani jabde hay goto ummo banggue goɗɗo ina adda ɗo e wuuro moɗon ina adda ɗo gulfade ene yeeya sukaɓe mon no bonno ɗum par ce que kanko jeeyowo ɗum o yarata ɗum o yarnata ɗum galle mabɓe wadde on jaaɓa on potani ɗum jabde itte ɗum ɗo e wuuro ngo ha laaɓa kala kadi ɗo jiiɗon wuuro gongo mbaɗe feere comme nono min mbaɗi ni mbaɗon sensibilisé jahon toon onon ne jaratmo ɓornade paɗe mon ittoyo ɗum toon saabu sagata pulla hande fotani jooɗade wona ɗo e duggere woro wotti waɗa wutti mum jasiniére yo ɓorno ha yoɗo nata boite sangara yara ha heew leɗo e hakkude mbeddaji yimɓe ne mbirto ɗum ne mboya ko boni o saabu kala hande mbiya ɗo ko ɓiɗɗo pulla wiyete tan ko kaari ɓi kaari wadde wonko yoɗani en poti ittode ɗum ɗon e koye men tubakoɓe fewnoɓe ɗum ɓe jardani jardaten ɗum pourquoi enen jogo ɗum enen mbaɗ ɗum jogitari jamma ñalawɓe enen jar enen pewndira e koye men jaaseje ɗe jogotoɓe ɗum ina coppodira walla ne gaddana jeeya yo sukaɓe men mbarodir itten ɗum ɗo ha laaɓa kala jeeyaɗo ɓayde so neɗɗo yiyama so gendarmerie yi neɗɗo no wakki jaasi mum tetat sa yiyama jaasi aɗa yeeya yo teete wona wakkiɓe jaaseje tan saabu ko yeeyoɓe jaaseje gaddi ɗo jaaseje ɗe wadde yo ɗum itti ɗo ha laaɓa kala e diwan meɗen kaɓono ɗen ɗum mbaɗen feere no ɗum iwiri ɗo wadde on jarama bandiraɓe fof calminama Huley Alaji Umar Abbas o wi o meeɗa ɗo noon fodde wuuro e ko nafani wuuro ngo o wi kanko ɓuuri famɗude duuɓi de o wi kono nanniɗo de ko mawni Huley Alaji Umar Abbas o wi o nanniɗo kadi ko nafoore o wi noon amin jiiɗi mballo min dono Huley Umar Abbas o wi yo Allah yaarin yeeso o wi mi bismima noon fedde nde sukaɓe rewɓe arɓe ɓe gabanaɓe ɓe gore bonoji ɗi arɓe ɗo gila heccenki ha hanki ha hande ngari ɗo e arɓe ɗo joni ɓe kadi o wi kamɓe foof mbeɗe wiyaɓe bisimilla o wi somin dañi noon haɓanade probléme bulfale bandiraɓe o probléme kadi jasije labɓe o wi ɓeɗo ngari ko wallude men ngari ko faabade men ɗum noon yo Allah jaggoran fedde nde Allah jarama tan Bulol Samba yeddetake kadi ɓeɗo worɓe fulɓe son yiiɓe gummima ɓe goppi hajuji mabɓe hammuji mabɓe ɓe ngabbi jeeri ndi aɓe muñi coono e heege nge e tundi e ɗomka ka ko leñol ngol e enɗam ɗam e daranade kadi ɓesgu muɗum gon ɗo o ɗum noon bandiraɓe jaggoranenɓe kadi gandon so mbiyamol yiɓe mum mbiye ɓeɗo Fedde Jokkondiral yonta Pulaagu jeyɗo sababu ha ari ɗo e Yare o eɗen jetta ɗum ha no fewi woni présidente men Huley Demba Huley nde ari yendude Yare naɓe oɗo programme wona hunde wemde wadde déplacement guila Dakar ha Yare arde yiide ne wadda yimɓe programme wona hunde wede ɗum en beltinimaɓe ha fewi e garangal mabɓe déplace uji mabɓe foof en beltinimaɓe en duttaɓe kadi jettoro ha no fewi machallah guila programme fere darde en beltinima en duttaɓe jettoru
eɗen beltono kadi hono Binta Mamoudou Diallo mare meɗen machallah woppi haajuji makko e hammuji makko ari dardade e meɗen eɗen dutta jettor kadi babiraɓe meɗen ummiɓe to e kees gari kadi notade e noddago mumen kadi ɗum ɗon kadi wona hunde won noddude weeɓani bis kadi ko noddude noote en noddi kadi ɓe notiɓe ɓe gari ɗigui kadi e fayidagal mabɓe kadi en bismimaɓe hen en beltinimaɓe ha no fewi eɗen duttaɓe jettor kadi machallah ko arde kadi haalda e meɗen mata programme moɓe gaddi ɗo henno way kono Yare ɓuuri ɗum yidde en jii hande caɗele kewɗe ɓuuri hewde ɗo ko Yare hande ɓe sikka e programme uji kew en natti wadde wayino kiraɗe en hande ko ma gadda sécurité sa adda sécurité a watta kew wadde ɗum ɗon soɓe gari mbiya ɓe balla meɗen e oɗon programme mataw ko kodde men duufi e kosam meɗen saabu ɗum oɗo programme jiknami meɗen darima hen jemma e ñalawma donki ƴittude Allah no wawi kamɓe hoɓɓe arɓe ɓe mbayla wuuro ngo e ɗum noon on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi Allah yettama annabi jarama en jetti jinnaɓe en bismima kadi ha joni ɗiɗo autorité ɗi ɓeɗo yimɓe tedduɓe arɓe ɗo henne ko ardi ko foof eɗen mbiya tan yoɓe naggan meɗen gandu ha no fewi nde tawno won programme goɗɗo yanti e nder oɗo programme mbiɗa sikki hande yama e nder Yare law hande ala kala tero tawi wona bomen oɗo mo dari ɗen kono noon won addanno ken dañoɓe collège jangguinowo ari ɗo henne wadde visité wadde alay sago ɓe tawi men ɗo henne ko alay sago jadene mabɓe kollen ɓe kadi bisbaɗen ɓe haaɓe jooɗo nde tawno eɗen gandi wonɓe ɗo henne ɓe kadi ina mbawi men lomtade en attendant ha mbawa en liɓoride eyyi ko addi ko foof en bismima sen limti tan juumen Hamma Sammodi e délégation muɗum en beltanima kadi ha joni e hono fedde ɓeɗo sukaɓe dariɓe ina kaɓano caɗele e Pulaagu ma en jettuɓe jaareɓe ha no fewi no fewi no fewi ndeɗo haare ko nde ɓoyde haɓede comme nono ɓennuɗo joni haalini Fuley Oumar Abbas kono noon ɓe mbi ko teranno goral so daraki goral fotani darade mbiɗa sikki en ɓooyi haɓanade bulfaale kono ha joni probléme nan jokki bulfaale nan yare sukaɓe nan kaɓa ɗum ɗon noon wadde bandiraɓe ngaali mbaylen jaɓɓal ngari kalden gonga yaroɓe ɓe e yeeyoɓe fof koɓe meɗen koye wuuro he sukaɓe codata simmeji ɗi koye wuuro ngo ɓe codata jaram ɗam koye wuuro ngo ɓe jarata ko sukaɓe meɗen jarata ɗum noon gari ƴetten volonté enen koye meɗen darade gonga e gonga hadde ɗum quelque soit alpha kalden mbadden etoɗen egginde ɗum nokku he tinnoɗen hen eyyi mbiɗa wiya to batte kayitaji on goytima ɗum ma yettoto commune to sawre welede Allah kadi ko wona ɗum ko kayitaji nan kaɓe Allah rokki men eɗen goni état civil nokku o kala ɓiɗɗo hayranke walla ɓiɗɗo Sénégal najo dariɗo e nder oɗo commune secteur Yare so wona seli ma heɓ kayit inchallah sawre welede Allah puisque eɗen dari hen eɗen mbiya eɗen gandi kamɓe mawɓe ɓe eɗen mbaɗa informé yimɓe ɓe président tribunal ina rokki meɗen audience spécial ma en dañi audience foren mo gandanɗa hoorema kala suka mbo alano kayitaji ne wawi windade kala mo gandanɗa hoorema tiggo jibinaɗo yo jomum ara yettoya men adda carte d'identité yummo e bamum e 300 francs capanɗe jeegom mbuuɗu ko ɗum tan waɗata heɓa kayit muɗum hoota lelaɗo hen wadde sen kaɓorima ɗo eɗen mbaɗa audience foren sukaɓe tokosɓe ɓe kala garɗo jibinaɗo fo waɗe déclaré mbiɗa sikki ma en certe caɗele en cuwa dañde probléme diwtade juuɗe men nden haare ko haare nde gandanɗa hoorema eɗen mbawi ɗum haɓade sat tawa sattaji ko wona ɗum ko ɗiɗo organisation ngaji en mbaɗi no ko wayni rowandeya en teddiniri Hamma Sammodi e délégation muɗum ɓeɗo arnoɓe ɗo rowande e kamɓe gatti ɗo ene heeɓi eɗen mbiyaɓe tan yooɓe tinno ko waɗate ko wasa wonde tan yangueji eɗen gandi programme d' organisation ko programme musɗo yimɓe daroto hen mbaɗa hen tampere mumen mbaɗa hen doole mumen mbaɗa hen darde mumen mbasen hadde tan e wadde yangue e wadde ɗum médiatisé téléji e radio ji tawa gartam ɗam mawnata e nokku he jiɗɗen ko wayni sen pelliti darade eɗen mbaɗa ɗum tawa janggo e jaam e ɗum jogui gartam e nokku he taw wonko waɗata ko gandanɗa hoorema mbeɗano wadde wonko mbawɗen ɗo
ittude ko meeɗa ɗo ittede ɗum ɗon noon tinnoɗen hen yo waɗ gartam golɗa lawol tinnoɗen ɓeɗo sukaɓe rewɓe Houlay Oumar Abbas Aissata Diallo Seydi Sy en jetti délégation fo e sen limti juumen yoɓe tinno e darde mabɓe e bambaɗo kamɓe mbiyatama taw Amadou Seydi Ba to Dioum e kamɓe foof kadi en jettiɓe en jarnimoɓe eɗen mbiyaɓe yoɓe tinno ɓe daro ɓe jokka golle ɓe ganda daranade Pulaagu wona hunde wemde ne satti no fewi kono noon yoɓe jokku golle ene ɗo mbaɗa ɓe encouragé kala ɓe noddi meɗen kadi eɗen noto bandiraɓe Allah jarama on jarama jen Israel dande cuuɗi ɓe sambay duñani waɗi watti waɗi koko wayo hayre tiiɗe mbotu baba janɗo fulɓe jaji muñi mbayigo tello daɗata ɗi maayo jen jiide hamo e demba e Moussa e wondiɓe o wi moɗon bisimilla moɗon kamɓe ɓeɗo goni sukaɓe fulɓe wonɓe cosaan dariɓe hiɗo mbiya mon ɗo hande bisimilla ɗo e Yare LAO kanko ali mayram o wi bisimilla mon ha no feewi o wi mbase o wi say no way ko ɗo he o wi an kay se Demba Aset so tawi jumre sen naatiɗo e Yare LAO hari aɗa arde yimɓe hankkadi ko an woni fofof an woni yeeso woni caggal woni biri woni baaji o wi minen de ko caggal Allah e nela ɗum caggal mon min keddi o wi bisimilla ma Hammat Sammodi an e délégation ma o wi kala ko hoyneten o so sami hoccede o wi minen noon paamon ɓeɗo sukaɓe ɓe daranade haɓade pulfale so gari min wallude inchallah mamin dardo o wi inchallah mamin dardo mone haare pulfale e haare jaasiji o wi saabu ballaton ko ɓesguji meɗen o wi neɗɗo dawa ñanto ha yooɗa ara sooda butel pulfale capanɗe jeegom yara ngara ɗum ina lele bedda ganda o ko ɓi yumma wala ana dañata hen gacce alhamdulillahi rabbil alamin o wi alhamdulillah o wi bisimilla moɗon o wi kala ko cokkuɗon o wi mamin jaron on ɗo e Yare ɗon amen fof mamin noto mon toon ɗo ɓe darni ɗon min fof affaire pulfale o mamin daro ɗon bisimilla moɗon musidɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe ɓiɓɓe fulɓe saliɓe yaware huɗotoɓe gacce heɓotoɓe belka ɓe endota ko fundu assalamu aleykum rahmatullah so ɗum yawti jeyɗo bonnata ko mawɗo Bayel Samba Ten wiyatno ni ko ɓurno sadde ko fof waɗama seeɗa keddiɗo ko banggue juɓɓudi ndi keɗodi on nanodi on paamodi on goto fof heɓa gueɗal muɗum ko watte lawol onon bandiraɓe wambaɓe maabuɓe bandiraɓe ñeeñɓe ko ɓurno sadde ko on dañi on gabbaki rimɓe ina cuuɗo on ko rimɓe ɓe jignaɓe mon paggi jignaɓe mon gummi gaye mon no jiiɗon no nafa on kettoɗe en jooɗoɗon teeyon so yonti mbaɗon so yonti dokke ɗon haɗem yettade ko kalton ko toɓɓe ñalawma o bulfaale jaasi bulfaale mi woɗɗata hen onon gandi ko saabi mi woɗɗata hen moƴƴi no moƴƴi sa ko gorko bamma haali a salima yumma haali a salima kawma haali a salima fisemu ndaɗo ame mo ala hay gaade huccay ma ƴetto yumma fima deƴa jaɓa gona sagata pullo lekki ma e ñawdogal ma e ndimago e ɓingu moƴƴagu mbaɗa ko soofi e liman haala caloɗa jongo haala caloɗa kawma haala caloɗa naɗo e ame konnike mo ala gaade huccay ma ƴettoma fiima doga tongo ma hoynuma
mi woddata e on domaine mi woddata e kan haala mbiɗon ganda nde wiyete poste hayre nde wonno ko koylel guila so yettade hayre law iyon on ganda koye mon on ganda ko onon gitti ƴettude gayi e maayo ina wona tubakoɓe ndar ina waɗoɓe guerre toon to leydi faris on ganda ko jigna mo gittuno ɗum ɗo on ganda ko onon jignaɓe mon gittuno sagata jaggede fiye ina rema taabo ina fiye e sa canton on ganda ko jignaɓe mon gittuno ɗum so hakkille ta ko feɗɗitta ko so neɗɗo yurnitta ko hoonota ko ƴeewe ko jignaɓe mon banno e moƴƴere nde won hen calno bonade mbason hoynede jaɓi on alay sago e nostonuwa o ko tubako o waɗa commanda salde o ton jeeyaɗo e meɗen o wi to pektata o wi pektami hakkude Yare Hayre e nesto o wi mawɗa pate ɓeyni tawa nayyi aɗana Pulaagu no fewi aɗanana fayse an woni inter école de fils de ser firtanam woni ha Yare kanko tubako firtana o wi mboɗo haalanma noon ɓilliɗa koɗo faaɗi ɗo wuli ɗo muusi sa yane Hayre hoorema heela so hoore Hayre yanema hoorema heela rento o wi ɓittita ko hakkude Hayre e Yare sa memi Yare filma so Yare memi filma rento onon gonno ɗum hanki ko natti wa haala ka teddungal ala ko jaase lomtoto gande koye mon wonko manno ɗon hanki gaccon hakke oɗo banggue ko nde ɗo toɓe kalami hen ɗi jiya joni sa yiɗi wadde kew comment nodda gendarme walla policier walla aspect ɓe ganda Hamidou Ba waddima capanɗe jeegom ujunere muɗum so haali hay goto jaɓotako ɓurɗo famɗude hen ko rena kewma sa yiɗi wadde kew ko ma gadda gendarme nga ko jaasa gendarme goto hay goto jaase goppen kan mawɓe men jano ko koyɗe jano koye ɓulli tano e waktu ɓornata ko labɗe ñamata gulli onon Allah hokki on ɗum fo iwi on jontama jontede itte tuyoji mon so neɗɗo natti yuminade yo hulɓino so neɗɗo natti yuminade yo hulɓino jaafoɗon mboɗo jogui ko kalmi ha heewi kono hande wona ñalal mum no faaɗi kettodire ko haalete ko to banggue délégation en kadi haali min nanani hen ceerno so koye délégation he min mama laguel konte go ko dondu Amel Samba kaña Hamidou monko sel mum nan ɗo jooɗi Diallo Abdourahmani mo Agnam Tulel Thialle Boso e Ali toka Ali cadre supérieur to Sénégal gandaɗo deux pas yo Allah yume ya fo keesi buso yo Allah hanumo aljanna o meɗin ɗo laamade aduna wiyete ko meɗi yetta ko natti o toɗima leppi ley mo leppi teɗugal so ɗum ɓenni to délégation lama gasi kono heddi presse woni saktoɓe ko watte ko min gañinani noon onon ñeñɓe ɓe ñaagoɗe dokke ɗon kono amin ñaago saaha so tawi ɓe jeeɗi ƴettude ɓeeɗo koɓe ƴettata ko ɓe nawa laamu heɗo sernaɓe keɗo ko yooɗi ko ko moƴƴi ko on ballan min no min ƴetti ya min kollaɓe taw watta gacce janggo sababude joom ñalawma jomajo ñalawma o hamma sa bobo joom jamanu gandal ɓuuma jabanede duwaw sa ɓuy mbaddima laaɓ mbaɗa guet tati tan koddi a waɗat guet tati mbajiɗa jalta nokku o walla Touba garta walla jognoyeɗa toon to kaso walla mbaɗanɗa sadak balɗe jeetati lappol ma ngol ko jontagol Hamma Sammode Diagne ɓuuɗi ko aka no lappol Sidi Mamadou Sey baɗa Mamadou e Mamoudou baɗa yumma e se jalagui mbiyanno ɗo sukki hooya kono hangaka o mam Touba wona coolo mbiyanno noon zakatu ayama duudade rayira guilli debbo tulde gataka tagagal Touba Sey mon tagalanke samba ma e jille en rewɓe fulɓe yontaɓe sagataɓe fulɓe mawɓe wuuɓe haaɓe ko o ñalama woni ñalama Hamma Sammode Diagne ko ñalama arti bandum noon so bawɗi piiti koko piino piyata kono mbaggu fof e saaha mum mbiru fof e leewal mum ndaala fof e sifa mum jontaɗo fof e mbawka mum jahama to banggue
addi lappangol ko Abou Gaye jeeya ko wocci e walalde ɗo law Samba lawa maire ɗo Abou Gaye kanko addi jaariyankoɓe omon ɗo jooɗi addimo ko yiide e haalde e settade ade biyeteɗo Djibi Dieng nana kañum jogui caméra o Abou Gaye jogui PULAAR Spring Association dowlaji denduɗe Amérique haji ɓurɗo wawde heɗede o kanko keɗon kabaruji muɗum kanko keɗon yewtere amen politique toon to Piindi TV to omon ɗo jooɗi omo wonde Djibi Dieng jeeyaɗo Kanel e Kaneraji nokku Abdoul Salam ceerno Sindioma cogimo jeeya Kanel naaɓe ko patta ko caméraman nanɗo so nder meɗen e diwan jumɗonde machine to no woni teƴan Abou Gaye Mama Coyel ari settanade on gollogal bidegal vision africaine ɓe ko settanade on onon yaaya holko jiɗɗon onon holko toon konge ɗon seeɗa mi nana konge on jaama on jaama on jaama on jaama oɗon jogui jimol noon no wiyeteno aalel ma aalel arto gongol wonko ɗum haalata oɗon gandi mboɗande sallo jaaɓi payna haaloɓe to bange haaloɓe idzo alde ko mawɗo jontaɗo joom gueɗal gila hanki sangaji de kolli belno mbeɓani jamonuji dungue boome sagataɓe lewle demminae nde waga 8647 weɓani nde suuka peñ weɓani nde sa ambi saɗa hela ko ma ɗojja walla kippa paɗe haade ma tenkede woni Saydou Demba Assad Ba Allahu akbar so taballeji dilliɗi bawɗi piiɗe pende mbi duyɗe mbi dayɗe mbi wona ko ñalle walla ɗe mbi wona ko walli dawta sa yaɓɓi a yaɓɓitta hay goto meeɗa yawaɗema kanko woni mbawɗo lappol ngol kanko min gardini lappol ngol jignaɗo amen holmo wondi e fedde nde woni gorko Matam e kaggulade kaggu bane bantinŋeje ɗo kaggude ɓuuri kayɗe ɓuuri joliɗe nokku Oumar Hammadi Alpha Oumar Isma Dianga Sawo Hella mo pilime piliyal mo kasa e barlade mo pirson mo salto janggo mo kala gonga woni Hamidou Mbow le secrétaire général mbawamo bonnade jamdi tafani bondi haaja jillani kono Allah wi ko yo naat école o danda walla bandiraɓe o fuɗɗi e Matam o jofno leydi Faris hon jogoɗo haalde dokkete ngol addi kesam hesa magal